ko adi ko raw mi jari be mi weltima buy affaire awdi ngadandi dondi andi debbe tan di wayi no neddo maydo ni si wi'e kaari mayi tan yahi aljanna ko non awdi ndi wayi amen parce que minen ko men miskinaabe timmube kono han awdi ndi itti men e miskina yagal parce que on jiido fof ko cuudi huudo tan jiotoon ni do e cuudi di badi di badaki men puddima darnude ballal alla e awdi ndi wadi dum minen belti e affaire awdi ndi alaado haadan men o machine bo jiotoon do apport makko ko do awdi do wadi dum sina min tan demel am gel mi waawata no hebde o daro do galle am do donc non bayri ko ni woniri min jiibe do hande minen wayi tan no neddo biyaado tan no biimi on ni maydo tan naati aljanna ba men jiitibe do hande kadi men gandi kam ko men fokkiti do amen do ko dum kam ko aranni ha yotto fes sabuna ko minen ko men pelliti ko men demo men gaddanama awdi ndi ganduda awdi ndi wadi men avantage mo men cikkano bom sabuna minen men cikkano o wattu do taw ko do men tolli sabuna han min gil suumay dari min mi wowano yarde hay duman jo suumay ko ma galas jo mi ñammi humtarako e baaw galas ko barki alla e ndi awdi ngaddani do ndi wadi dum min tay mi anda dum galas mi anda dc jeni jo da e mudum mi anda no ndi ni balde ko barki alla e affaire awdi ndi walli minen avantage ha men kebi avantage bo men jodi do hanno ko men gondi do ko weltare e yidde wallede men jawta buri ni ko wadi men jibe do ramen bayino natu maydo nati aljanna ni sabu da men gandi men kontinanni ko dum don woni affaire awdi ndi ko dum woni ko addani minen do itti bitere parce que minen do wonno do han ha tay probleme mawdo di do de angal moyenji jonon alla e ndi awdi moyenji di puddima hebo alla e sodagiri sabuna goddo kala do jiida ko jahoyda o wara yejit do fokkitirda do si a jengi har do wi amara na jippo na lal turu do ranjana a mayat si ko weltare kem no do han ko nimse wona no itama men jejitani sodagiri men beltani mama dum men beltima buy to affaire ndi awdi wali juf mbiite do men gandambo moƴƴa kono minen gandiri mbo no nene gotoɓe amen ɓeni parce que ko kañ dari e ngal ballal ha ngal wawi yettade ɗo min jejjitamo hay min maayi tan fureji amen ɗi mbawata yejjidde ngal ɗo ballal mbaɗangal to bangge affaire o ɗo chomage gaddaɗo ɗo basin anamɓe ɗo sabuna findini yimɓeɓe minen min pinano sabuna ɗi wodi ko kalamini ɗo law mi suyitano ɗum halde mi wawatano ɗum halde han si a heeɓi han a suusat si ala han ala ko mbawata wadde ala ko cuyita halde kono si a heeɓi avantage tan a heɓat cuusal avantage o addanamma cuusal haalde addanamma cuusal wadde.